S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps, amis téléspectateurs de la Pin TV. On calminaama, on njuuraama, ko dañde tigi weltaare huccitde mon no min ngowi waɗde e kala sahaa e nder émission mon, Min e Mon. Jontaaɗo ari kadi ngam waɗde e mon bon. No min ngowi waɗde ni, addande mon kadi invité ji mon, ɗi jiɗɗo noon yiɗde no feewi e nder Pindi TV. Hannde bismiɗen ko jeune o, suka o mo ngannduɗaa, bon, tout le temps oɗon njiya mo, oɗon keppuno yiide mo kadi e Pin TV, e se nomme Gimzer. Gim, mi salminiima. Assalamu aleykum, spectateur, assalamu aleykum Fa. Mi salmini on, mi juuri mon. Assalamu aleykum Pindi TV e kala yeeɓooɓe ɗum. O ko miñiragel mon, ɓinngel mon, Gimzer, artiste rappeur originaire du Fouta, jeyaaɗo toon to Fouta, Ndulmaaji Funeeɓe e Ndulmaaji Demɓe. Mi salmini on, mi juuri mon. Tigi, on woni Gimzer, ma min ngaran mon e ko ngannduɗaa ko woni projet ji makko, single aji makko, e ko heewi ko waɗi so yiɗi Joomiraaɗo e ko woni e dow mum, mais kadi onon nganndi émission on Min e Mon weeɓata, nde tawnoo won ma waɗ question ngaji gonɗi nder keppuɗon so yiɗi Joomiraaɗo. Ba hade nden tan min mbiya, hade min yaade e ƴeewoyde caméraman uji men, on woni Ibrahima Thiombal, wondude e Thiat Bouwalo, Ali Fall to technique. Abou, mi salminiima. Ko jaarnude tan denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa nanngino hanki taw hannde araani. Gila nanngi Pindi TV haa jooni duttaaki heen caggal. Haa Allah waɗi kadi compte men mbaɗinooɗo pirate o, hono compte Pindi TV gadano o arti e dow jam. Kono mbiyaten tan ko banndiraaɓe kala yo ndutto wonnooɓe abonné ɓe, ƴeewa kadi ko ngannduɗaa ko woni compte o, mbatta heen haqqille nde tawnoo projet ji ko ngannduɗaa ko fof kadi woni programme o fof nan toon e ancien compte Pin TV, compte Pin TV keso o ko Pindi Production. Ɗum noon fof noon ko ngam tan waɗde mon servir, kadi tottu mon kadi ko ngannduɗaa ko ɗum woni ko njiɗɗon so weli Joomiraaɗo. Hade min naatande e mbuddi mbuddi yewtere nde, min njaha ƴeewoyde jonngal, ngarten mi wawa présenté de invité. Tigi, mo kuccumi ɗo hannde, bon, hannde de way kono ko tinno ko blanc ɓornotoomi, nde tawnoo min noir et blanc ko couleur am, konko noir e waɗi blanc. Pourquoi blanc o? Ah, blanc couleur am de, so wonaa ko an tawri kam en. Ah, non, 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 non. Min kala ɓorniɗo blanc yoɓat kam, alaa mbiɗo kam. Ngaccuɗaa ko haa njiiɗaa ko no puɗɗa yaade ɓorniɗaa blanc. Non, min émission passé ko blanc ɓornimi. Ah, min aussi ko noon mbami. Ah, blanc on préféré. Ɗum noon ko jam woni ma. E kala julɗo jam tan yiɗon blanc. Ɗum noon, se nomme Gimzer, ma min mo haalna men holko woni Gimzer e holko saabi on innde. O jeyaa ko Ndulumaaji, Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe fof, bon, woni mbawi wiide ko gooto. Ene jeyaa e projet ji makko ɓe o gadi waɗde. Premier projet makko woni Aɓɓere Heñiinde. E ɗum ko projet Gimzer, ene jeyaa ko ngannduɗaa ko woni e son uji makko, Mbeɗo Ero, ɗum noon Mbeɗo Ero koye son uji, koye projet ji ko ngannduɗaa ko woni Gimzer jeyaa, kono ko ngannduɗaa ko woni ne muusi aussi, so tawi kadi nanaama ko ngannduɗaa ko woni so Allah jaɓi tan haqqillaaji fof njahat e Gimzer, kono kadi haa teŋti e Holi Aan. Holi Aan o? Yimɓe fof no mbatti heen haqqille no feewi. Janngu walla ngoppa ba, je kiffe oɗon son nde tawnoo min mbaɗi ɗum no feewi. Anndi min kam mbaɗa jogii tan référence uji am e son uji artiste ɓe. Ɗum noon, hade min njaade e question ngaji goɗɗi ɗi. Pourquoi Gimzer? Bon, Gimzer ko pseudo garɗo tan naturellement comme ça. Avant ko mboɗo yima nden, déjà mboɗo wonno e musique no feewi avec festival uji mbaɗannooɗi walla ko kewatno feeɗuji école. Mbiɗa heewno dillude heen, waɗde des playback walla waɗde des break dance e ko nanndi heen. À un moment donné, mi yahanno mi waɗa playback uji, ƴettat son uji, mi waɗa playback uji, mbo jooni artiste préféré noon ko Gims. Maître Gims wonno, mais jooni wonti Gims. Ko on kewno mi ƴetta son uji muɗum, waɗa ɗum playback. Voilà, après noon, à travers ça, yimɓe mbatti noddirde mi Gims. À travers playback uji mbaɗannomi ɗi ɗon. Donc, ni fuɗɗi, mbattumi modifié innde am Facebook, mbattumi ɗum Gims Junior. Ko noon ardi, ari woni Gims Junior, hankadi ko Gims tan. Hay premier son uji min mbaddunoomi e gaanuji amen nden, ko Gims tan notortonoomi. Voilà, après noon, à force de faire Gims Junior, ƴeewi haa ɓooyi, ƴettumi Junior o, mbaɗmi ɗum modifié, mbattumi ɗum JR quoi, wonti Gims JR. E on instant mbo joginoo copain am gooto ne ummino Congo, mi waɗi mo big up de passage, mi wiya Alex. Kanko accent makko on ɗeɓi waɗde sombre seeɗa, amma jani tan kamɓe accent maɓɓe no mbayi. Donc, no waɗirano prononcé Gimzer, Gimzer ni, Gims JR, woni Gimzer, Gimzer. E haa ɓooyi noon, j'ai joué avec les deux mots. Ƴettumi mbaɗmi ɗum dérivé, Gims o, ngittumi S o, heddi Gim o ɓolo, e JR o. Mbaɗmi modifié un peu l'écriture, wonti Gimzer. Mbaɗmi ɗum collé ni, Gimzer arti quoi. Ok. Parce que juste pour montrer que ko on waɗi kam motivé ha nanmi musique. Te ko musique aji makko puɗɗirimi hen, mawninmi et tout ça. Après, ko noon ardi quoi. Yehi ha ɓooyi noon, mataw musique o, o waɗi kam ɗum transmettre quoi. C'est ça, ɗum ɗon ne wayno, bon, so tawi a woni artiste, artiste hono ma woni kadi idole ma, ko hunde hande ko ɗum fof ne nganndi. Gimzer hannde e level mo tolni e musique, niveau international, mbete Gimzer ko e nder leydi Sénégal jibina walla? Bien sûr, Gimzer ko e leydi Sénégal jibina, ko Fouta jibina, Ndulumaaji Funeeɓe plus précisément. Toon jibinami, toon mawnumi presque. Njaltumi toon ko puɗɗimi yaltude toon première fois ko 2015. Ardemi ɗo e Dakar, hay ɗum ko vacances wonno. Après ɗum njaltumi toon ko nde dañmi bac, parce que toon mbaɗmi élémentaire, collège e lycée fof. Toon njanngumi ha keɓmi bac am, après ngari mbaɗmi installé ɗo e Dakar he. 2017 faade jooni noon ko ga ɓurmi wonde. Oui, donc puɗɗimi musique o, c'est presque ko fin 2016, début 2017, taw mi dañi bac presque. Après ko, donc Gimzer ko Sénégal jibina, ko Fouta jibina, Ndulumaaji précisément. Voilà. Hol année mo nadda e musique tan, bon, mbaɗɗa heen haqqille ma no feewi, ko hol année? Bon, normalement ko 2018. Parce que nde puɗɗimi, avant min pijanno heen avec des copains, min njahi mbaɗi enregistré, min ngarti. Mais bon, c'était pas très sérieux quoi. A majjan tan musique au début ko fijirde wonata e ma, yaha ha waɗa imposé ma. Mais nde tinmi kam mboɗo waɗa musique réellement, mbaɗtumi hokkude ɗum temps muɗum normal ko en 2018. Woni projet mo kalɗa ɗo nane, ko on projet ngaddunomi directement quoi. Nde puɗɗoromi waɗde solo, ko projet ngaddumi directement. Nden puɗɗi waɗde musique normalement quoi. Ok. Voilà. Bon, est-ce que c'était facile à ce moment heɗade ko ganduɗa ko woni maître, Maître Gims. Gims. Ngara kadi waɗde rap pulaar, yimɓe fof no nganndi différence gonɗo e hakkunde nde. Holno wano? Bon, c'était pas facile, hein, mais aɗa anndi quelque chose ne woodi ko Allah waɗata ɗum e neɗɗo. Donc, hay gooto wawa waɗde ɗum prévoir. Mi meeɗa jooɗaade haa miiji min mami wattu yimde sax d'ailleurs. Parfois mbiɗa heɗorno musique, mais hakkillam arta e wiide pourquoi pas min ni mi waɗa musique. Ça c'est venu naturellement. Kadi Gims kadi aussi, c'est vrai que ko kanko ko nganndumi e musique, mais hay laawol gootol waɗani kam influencé e son. Maanaam mi wiya oɗo son ko son makko, donc il faut mi waɗa ɗum modifié, mi watta son makko pour mi waɗa démarré, meeɗa waɗde. Mi yaawi yiitude laawol am très tôt, parce que à force d'écouter e fijirde musique o, mi anndi min vraiment on ko woni, on ko jogiimi, ko pour mi waɗa exploité. Après ƴettumi laawol am min bannge, ça n'a rien à voir avec ko waɗatnoo ko quoi. Ka dartinde jaŋde o sahaa walla? Non, mi dartinaani. Mbiɗa jannga haa jooni. C'est juste que musique o, mbiɗa, au début nden, 2018 nde mbiyami ɗo nde, keewmi waɗde ɗum tan ko intervalle uji vacances. Soit mi heɓa fête Pâques, walla mi heɓa vacances, mi yaha mi waɗoya enregistré. Hay projet o nde jaltunanoomi nde hawruno koye fête, ko heen mbaɗnoomi ɗum, lumbunomi ɗum quoi. J'allie les deux, entre les études et la musique quoi. Voilà. Ok. Actuellement, holko mbaɗɗa suivre? Mbaɗmi suivre ko sociologie, UCAD ɗo. Jooni je suis en master 2 sociologie. Bon, mais ñanden ko El Prési jooɗi ɗo, kanko ne ko étudiant. Tout le temps étudiant ji e rap. Étudiant ji e rap. Ko woni? Ko université watta mon inspiré ha ɓurta walla ko woni? Mais bon, ene joue heen, mais c'est pas forcément wala ɗum noon quoi. Jooɗo kulusaji, oɗon mbaɗa rap? Non, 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 min so mi haalnima hunde, presque a wawata ɗum gomde parfois. Min, bon, ko ngarmi université ko, mi meeɗa jooɗaade e cours, walla jooɗimi campus, walla jooɗimi to min mbaɗata cours uji, ha kembiɗon mboɗo winda texte rap. Meeɗa. Bon, yimɓe ne mbaɗa mi reconnaître, so mi woni e cours, yimɓe mbaɗa reconnaître oɗo, omo jogii style mo ngannduɗaa, c'est pas, wona style nanduɗo e heddiiɓe, donc ça veut dire que omo jogii quelque chose de particulier. So joomum waɗi kam côtoyé, annda ko mi rappeur. Mais c'est rarement, très rarement, ko njiyata kam mboɗo jogii téléphone am, walla mboɗo jogii bic am, mboɗo winda texte rap. Au lycée moom, mi dañi waɗde ɗum en terminale, mi dañi jooɗaade caggal to, caggal rangée, mboɗo winda texte uji. Ko wayno cours uji anglais en, cours uji ɓurnomi yawaade et tout ça. Mais kam université, mi teska heen ngonmi nder campus haa mboɗo winda son. Peut-être so mboɗo arta e nder e laawol he, mi winda son walla goɗɗum e goɗɗum. Donc, étude o, ene joue heen ni, parce que ma wuur geɗe ɗe ngannduɗaa kadi ma yimɓe ne nguuri geɗe, ene waɗma inspiré de trop. Mais ɗum ko après les cours, caggal galle walla je ne sais pas, puɗɗa waɗde heen penché quoi. Bon, haa to tolniɗaa ɗo avec les concerts et tout, wattama empêché e jaŋde nde? Non, pas vraiment. Watta kam empêché e jaŋde heen no feewi. Parfois noon, ene tardinami seeɗa, mais watta influencé trop, trop, trop e jaŋde nde quoi. Parce que parfois même min hoore mboɗo yaha haa mi yejjita ko mi rappeur. Mboɗo yaha haa mi yejjita ko mi artiste, parce que to moromaaji am, to giƴiraaɓe am artiste uji njooɗoto ene mbinda, ene mbaɗa fof, ene ƴetta temps mum fof mbaɗa e musique, ene mbaɗa des voyages e ko nanndi e des tournées. Min on instant min mboɗo heewi yeebaade ɗum, mi wonay étude o quoi. Après so sahaa mum yonti hari hakkillam tan kadi mi yaha mi jouya ces choses là quoi. Ibrahima Thiombane, si je regarde Gimzer, bon, j'ai l'impression, Bril, ɓe mbi meeɗi wiidema aɗa nande e Bril? Non, meeɗa, première fois. C'est la première fois. Ɗum ɗon, oɗon nandi ɓe Gimzer hannde, ngaran e des questions sérieuses. Bon, Gimzer puɗɗiɗa rap ko en 2018 no mbiɗa ni. Bon, sen ƴeewi Wizaby ko 2018, bon, on peut dire 2016, comme ça, parce que o dartinino seeɗa, o ummiti e rap et tout. Bon, e an, eɗen mbawi wiide fof ko même génération, parce que on mbaɗdino ko ganduɗa ko woni concours Pulaar, Fouta Pulaar hip hop. Ha on concours ni ko Wizaby heɓno ɗum wadde remporté. Holko tardini seeɗa Gimzer, parce que ene ana wawno ɓurde ɗo hannde nanede comme eɗen mbawi wiide Wiza walla goɗɗo. Bon, no mbirumami ni tan, ko wadde allié geɗe, renninde geɗe ɗe ganduɗa parfois won wiyoɓe yadata ni. An hoorema parfois aɗa jooɗo mbiya, est ce que ɗum ne wawi yaadude hakkude ɗum ɗo e ɗum ɗo? Wawa yaadude. Bon, compétition oɗon min garini hen presque, c'est la première fois pour min mboɗo waɗa exposé e Dakar. Manam mboɗo joue e Dakar, c'était la première fois, ko ngol won première fois. E alhamdulillah, mi dañi hen position moƴƴo, kadi mi dañi hen kadi retour aji, feedback uji moƴƴi. Vis-à-vis de passage, encore une fois, mbo waɗamo félicité e ko waɗon remporté. Mbo waɗamo félicité aussi ko nono follow up e liggey mo woni e wadde e tout ça, mbo waɗa men encouragé. Donc, sa yi gila nden ha joni, Gimzer ɓurani ɗo rek, ko juste pour, juste ƴettude temps muɗum no fewi, yaru seesa. Parce que aɗa andi geɗe kewɗe, il faut ƴeewa goto foof e geɗel foof e temps muɗum, pour mbawa wadde ɗum allié les deux. Kadi mo jogui sehilam goto kadi aussi ne wiye Sidi Diop, Thiès. Omo jogui phrase goto mo heewi wiide, "Personne n'est devant, personne en arrière. À chacun son heure." Donc hay goto wonani caggal, hay goto wonani yeeso, goto fof tan koye saaha muɗum quoi. E sa yeehi ha faami ɗum tan, ma andu no liggoriɗa, jaara, ganda kadi no jaaruɗa quoi. Ɗum tagui Gimzer ha joni yettaki to jiɗɗa yettu, parce que forçani les choses quoi. Kadi. Non, mais attends, peut-être, mais temps kewɗo o kadi wiyete ko peut-être aɗa caggal ɓe ganduɗa ɓen mbadduɗa génération, on peut dire aussi. Ouais. Caggal wiyete aɗa caggal, tagani mo wonde caggal. Goto fof e rythme muɗum tan. Ah, ndeka fekk tax mujje giw. Voilà, goto fof e rythme muɗum. Somi welano mi waɗa no mbaɗi ni, somi welano mi naata to ɓe naati ɗo, e mi liggo ko ɓe liggi ko, parce que wona hunde sande no fewi. Aɗa andi weeɓani gara puɗɗa e musique, gadda hunde, yimɓe mbanma hen apprécier directement. Taw waɗani des obstacles kewɗi ko way noon. Yimɓe mbiyanima wawa, yimɓe mbiyanima walla goɗɗum. Yimɓe ari tan, yimɓe jagguinima junggo, mbaɗi motivé. Donc mboɗo wawno profité ɗon, mi waɗa ko heewi, mi joƴƴina. Mais waɗano kam convenir quoi, no pamirta. C'est vrai. Parce que goto foof eno liggorto, goto foof philosophie muɗum. Min ko ni woni ko liggortomi quoi. C'est tout. Bon, je vois que jeune plein de talent, parce que mboɗo waɗamo suivre no fewi. Te mbaɗa andi travers émission min e mon. Onon ɓe ganduɗa no mon jaa, mbaɗa mo suivre e réseaux sociaux ɗi kala. Omon hen tewno machallah. Mbaɗa andi, oɗon gandi oɗo plateau, wona plateau hande tokos machallah. Kala joɗiɗo ɗo tan ko nanana won ko woni mum, te bon, mon jogue mo confiance no fewi, ko ɗo tigi mon frère, mon ami Ziza. Je te fais un gros coucou, ni tawno mo yettaki sababu, yettata Allah. Mi yalti dendagal hettotoɓe kala, ko widde mon kadi information goto. Pindi udditi compte TikTok, jeehe mbaɗon hen abonné ko Pindi TV, winda hen, ɗum noon ko même logo gonɗo e Pindi TV woni hen. Wiide bandiraɓe ganduɗa noon no binda compte TikTok uji mumen Pindi TV pour avoir des abonnés e ko ganduɗa ko woni commentaire uji walla e ɗum ɗo waji kewɗi eɓe gaccu ɗum. C'est pas bon. Pindi TV ko compte goto jogui, te jogui ɗum o noon, jogui ɗum noon waɗa hen, waɗa partage ko ganduɗa ko woni vidéo uji, ɗum noon eɓe gaccu. Iwa innude, windude ko ganduɗa compte uji mumen Pindi TV pour tan innitoraade Pindi TV te alors wona compte uji Pindi TV, ɗum noon bandiraɓe ko ɗum wonno ko min ɓeyta hen ko. Holko saabi no mbiɗa abbere heñide? Abbere heñide ene jogui signification particulière. Hay sinno Pulaar ne jogui hen signification mum kañum aussi quoi. Parce que Pulaar ne heewi wiide abbere heñide, so heñi, abbere so heñima tan heewi wontude ko koñe quoi. Heewi wontude ko koñe hoñat. Donc, ko histoire am en quelque sorte. Histoire mo jiimi no wuure parfois. Donc, aɗa andi no mbimami ni, mi waɗi tan précipitement tan mi ari, mi naati e musique. Donc, ene yawno. Sa anda kam degg degg, normalement ma mbiya kam o boy ko keñiɗo. On wawno wadde passer par des étapes, mais il a brûlé les étapes, o ari tan wadde projet direct. Andi c'est pas évident, artiste fuɗɗo tan adda projet direct. Heewi wadde ko single, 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 ha yaha adda projet. Min mi addi projet direct. En quelque sorte, yimɓe mbaɗi considéré ko mi keñiiɗo quoi. Min hoore mi nder am, mbiɗa wiya, est-ce que mi heñaaki? Ɗum tan mbiɗa abbere. Ɗum tagi mbimi abbere heñiiɗo. Mais nak e nder abbere heñiiɗo noon, Haade yimɓe kaalande ma, a déjà a haalni hoore ma. Min mi haali ha paari, parce que ayi min, Allah ne walli kam e geɗel gootel. Mboɗo heewi waɗde, mboɗo yaawi waɗde projeté hoore am quoi, e yeeso. Donc, ngaddumi abbere heñiinde, mbaɗmi heen, moftumi heen deux significations. Donc, pour dire que abbere heñiinde, yimɓe ne mbaawi jaggude ɗum ko mi jogori hoonde law, min mboɗo waawi jaggude ɗum mi wona nafoore. Parce que wonto ngaddumi mbimi abbere ne heño, wonto ya kooñe, ngar mbimi kadi abbere ne heño, wedde e ngesa wonta nafoore. Faami? Donc, sa ƴeewi gese ɓuri heen heewde sarete, te abbere ɓuri heen maleede, ɓuri heen yaade fof kañum fuɗata. Voilà, donc ko ɗum woni projet o, ko ɗum mofti quoi. Côté négatif mo yimɓe cikkiri o, e côté positif mo projet o jogori addoyde o quoi. Ok. Voilà. En njii parfois aɗa waɗa mode docteur. Pourquoi? C'est très intéressant. Mode docteur. Mbaɗa kono am, mbaɗa kono Mister Gadio, mi salminima no feewi. Kañum e le grand manager, mi salminima Seydi Sall. Pourquoi tout le temps mode docteur o ko woni? Bon, question ngaji keewi à travers oɗon look. Mais mi jaawo ɗum directement e plateau o. Mode docteur ko en liaison avec projet mo jogormi addude o. Projet o titre muɗum ko Femme Haala. On min liggorno ɗiɗo temps uji fof, mais joni presque paari, heddi tan ko waɗde annoncé date de sortie o e waɗde planification yalta. Sa yi mi waɗi habillé en mode docteur, eɗen nganndi enen fof docteur ko woni liggey muɗum. Safrat. Voilà. Donc, projet aussi ko antidote, walla mbiya ko safaaro. E quelque sorte ko safaaro. Donc, safaaro noon weli ko gaddowo safaaro, parce que hannde sa yehi boutique aɗa soodi des médicaments, mbiyatma ko non, fa pharmacie. Ko toon ɓuri wonde légal. Donc, yowdi noon e gaddowo safaaro ko docteur yahata waɗanma prescrire médicament, njaha coodoya ɗum. Donc, projet Femme Haala ko safaaro e nder société o, parce que projet société o ko projet nguurndam. Donc, haalata ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko ñawuuji e nder société he, te il faut haale. Te hannde de nos jours, malheureusement, artiste aji hono men heewɓe ene njejjita essentiel o no feewi. Min noon ngarmi waɗde insisté ko essentiel o, ko wuurte e nder famille ji, ko wuurte entre frères, ko wuurte e nder galleeji ɗi surtout. Ngaddumi ɗum, mbammi ɗum e nder projet o, woni haala. Donc haala noon so haalaama aɗa waawi nande, mi nana, njehen, c'est fini. Mais haala, wele haala ko so nanaama haa paari, yahata wone faame. Ɗum tagi Femme Haala. Donc, won slogan gooto mo keewmi wiide, so sahaa jaasi sahaa, haala faamanooka. Ene heewi waɗooɓe mi interpellé ko njiɗɗa haalde ɗo, ene heewi wiyaɓe mbaawa lirde ɗum ko tagi. So sahaa jaasi sahaa, haala faamanooka, juste pour wiide, aɗa anndi, so oɗo sahaa, e ngoni e sahaa mo ngannduɗaa eɗen nguura heen geɗe kulɓiniiɗe, geɗe bonɗe. Annduɓe kaali walla heedanɓe ene haala kaali pour waɗde conscientiser yimɓe. Malgré ɗum noon, sahaa goɗɗo fayima heen, on sahaa ɓuri bonde e sahaa mo haala ka haalanoo. Ça veut dire que on sahaa ɓuri bonde e sahaa ɓennuɗo. Donc sahaa oɗon ɓeydiima jaasde e sahaa ɓennuɗo. C'est parce que haala ka faamanooka. Tigi. Ouais. Exclusivité tout le temps, heɓete koye émission Miin e Mon, ko Allah waɗi ɗum. Bon, kala artiste baɗowo projet, so araani émission Miin e Mon, weltataako. Thierno Walo, ƴettam ene wela mi no feewi, ɗum noon. Ma faamala heewa faaro. Gimzer. Classe uji ma ɗi, parfois aɗa foti ustude ɗum dal, waajiɓe. Ma femme. Pourquoi ma femme? Ma femme. Wona ma femme, mais ma femme. Ma femme. Ma femme pulaar. Ma femme, oui, dal, ma femme. Ma femme, oui, c'est ça. Voilà. Ma femme. Ko mbirma mi ni tan mi waɗa projeté, parce que mi addi projet Femme Haala, te hay gooto siftoraani son ma femme. Te sakket son ma femme nde gasata nde, wonto mbimi heen, ma femme to ngummoriimi, ma anndu to mbattindimi, ma tinno caɗeele ɗe dañmi, ma anndu hadde mi ɗo ngonmi. Donc ko ego trip contre moi-même presque, mboɗa wiide. Parce que laawol am mboɗo daña heen des obstacles, mboɗo daña heen des problèmes. Non, non, donc ma femme o, est-ce que wona ko Amzo Boss de ɗum? Non, même pas. Même pas en rêve. Même pas. Kalden, kalden, ko min e ma. Amzo Boss wona ɗo, tinaani geɗe ɗe. Amzo Boss, c'est mon frère. Ah, non, mais attends, non, attends, ko muskam. Non, attends. Ko muskam, vous les rappeurs. Non, mais mi arante. On ngaranno oɗon mbaɗa classe, so ngari émission Miin e Mon, mbiɗon ɗon wiide, non, mi waɗan éclairci. Frère am ko ni. Mi waɗan éclairci. Téléphone de. Jooni an, to jiiɗa heen, to jiiɗa heen ko Amzo Boss. Non, mi noddanno téléphone de. Non, to jiiɗa ham, to jiiɗa ɗum heen. Non, non. Amzo Boss, c'est mon frère, te instant mo ma femme arata nde. Déjà nden, on était très liés. Ha hannde on est liés ni, mais bon, nden min ɓurno waɗde liés. Te on est des potes, on était des potes. Mbi mami. Amzo no tampin ma, tampin ɗum de. Grawol, koye game. Koye game, c'est pas grave. Mais c'est quoi votre problème, vous deux? Oui. Franchement, mbaɗa haalama gonga, min, je sais pas c'est quoi notre problème. Te min ngala problème. E ko nganndu-mi min, Amzo, so yaltini projet makko, o nelda kam, mi hokka mo heen avis am. So mi yaltini ko affaire uji am, min ne, mi totta mo parfois, o hokka mi heen avis ji makko. Mais un bon jour, mi tinaani, Njiimi affaire on ummo ara, mbiɓa, c'est quoi ça? Holko adi arde? Mais bon, il a commencé, o fuɗɗima waɗde piguji makko, fuɗɗima waɗde classe uji makko. Et je le comprends parce que parfois aussi, sa yiɗi kadi dañde inde walla dañde image e nder game o, il faut mema ɓe ganda e mbawi hokkude mo ɗum quoi. Non, Amzo ko jontaji, il faut no gandi ɗum, ha. Bon, kanko ne mo jogui talent no feewi. Ouais, il est tranquille, mbimami, c'est un bro, ko frère am. Mais bon, aɗa andi wonko wonata e game kadi aussi, nder hen koye game jeeya. Ɗum mi watta kam haydara, personnellement. Te hatta kadi somi jooɗima émission ji mbaɗi ni, mi waɗat de passage, waɗa, mi wonno mo hen. Mais no pic makko ari nde, hol pic mo duttinɗa? Bon, pour être honnête, mi meeɗa waɗande Amzo préparé pic. Allah yoni kam seeɗa, billahi wallahi, devant. Aɗa waɗa ɗum e son uji? Non, billahi wallahi, mbimami devant tout le monde. Mi meeɗa waɗde son, mboɗo winda son, mbammi hen sorale, Amzo Boss ko kanko jeewo pic. Jamais. Bon, juste que yimɓe heewɓe pamani parce que min Non, ɗe balɗe kam, piguji ɗi ne keewi no feewi. Parce que mon frère Arsène no woni no émission min e mon. Après émission o, e son uji ɗi tout, yiyama ɗo mo ganduɗa woni Kapi King. Bon, rumeur aji nana jaaha et tout. Mais après, mal andi, min jogo occasion waɗde recevoir Kapi. Inchallah, e nder émission. Kono an e Amzo Boss kam, ko mon kono foti haalede? Min Amzo wona classe. Min Amzo wona classe. Wona niveau sa. Wona niveau. Même pas. Aɗa andi classe ndirta mo ganduɗa, aɗa classe mo jabuma. Walla aɗa classe mo wattema hakkille. Mais non. Aɗa andi, vis-à-vis joni o ɗo wi wonani classe ɗo, Bayleuse. Bayleuse pareil. Garmi pawmi won, parce que vis-à-vis wawi wiide ala kawor law. Min kadi Bayleuse wiye ɗo lawngu kaw. Ɗum noon, bon, parfois onon ko hay mon, on mbiyat hay problème goto ala, mais ɗum ça concerne. Walla mbiyen koye game o jeeya. Ɗum ça concerne ɓe ɗon waɗa ɗum classe, ça le concerne. Min ɗum Mais kono an e Amzo, yimɓe fof ne gandi ko woni ɗo. Min Amzo mi classe an ɗum. Sa yiɗi kadi mi waɗanma éclaircir affaire on arde. Min, ils ont, ɓe mbaɗi laabi kewɗi essayé nande e groupe maɓɓe WhatsApp. Bon, ɗiɗon instant ji, mbiɗa jogino numéro goɗɗo WhatsApp ko hen ɓuri waɗde concentré quoi, tu vois. Donc, jour goto, mbammi décidé nadde e groupe o. Nanmi groupe o automatiquement, vidéo ji ngare yam. Mbammi téléchargé vidéo ji jeeymi, taw min clairement la mboɗon waɗe piguji, mboɗon waɗe classe uji. A faami? Te avant ɗum taw mi waɗi enregistré des sons ɗi ganduɗa, c'était juste exclusivement pour yaade tourné. Woni Holiyan ene wondi e son goɗɗo wiyee King Zer. Donc, juste pour waɗde pimenté ko, pour classe makko matene ɓernde yimɓe keɗo ɗum hay sinno ko seeɗa. Pour waɗ ɗum pimenté, ƴettumi date mo waɗata sortie o, mbammi hen sortie son King Zero. Te e nder hen ne waɗi texte bindaɗo guila 2019. Son King Zero ko texte bindaɗo guila 2019. Mais wonko suuɓi hen o ƴetti o wi kanko jeeyi. Te ɗum ko ego trip boy noon, ego trip sa haali rek, goto fof an hoorema sa heewi. Bon, est-ce que wona ka ɓannoɗo hen? Jamais, mbimami, jamais. Jamais, Amzo Boss mi waɗi concert wuro amen. Bien vite moom waɗi première partie. C'est sûr, oɗon jogui relation ngaji. Namdo mo, so tawi aɗa haalde mo ko namdo mo mbiyama hakkude ma e Gimzer no wayi. Hay goto so tawi, nde avant komo classe hay goto wiyata ɗaminta ko jour goto oɗo Amzo Boss ma classe Gimzer. Ah bon? E mboɗo faami mo aussi, parce que sa woni to ganduɗa c'est difficile pour jalta hen, pour jeeɗa. Il faut même mo ganduɗa au moins on wawi hokkude mo renommée sinno. Ba, ɗum ko ɗum waɗi ɗum. Bon, Gimzer, relation ma e ardiɓe rap ɓe ha tengti e waɗoɓe des programmes. Tout le temps min nana, bon, t'as des problèmes avec wonɓe dow ɓe, c'est quoi le problème? Non, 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 hay goto mi jogɗa hay problème personnellement, hay goto mi jogɗa hay problème. Mais juste que parfois ene waɗa situation ji ɗon, c'est normal ko jaggodira e jomum, walla c'est normal ko waɗa ko rewi hakkude moɗon. C'est juste ça ko événement ji ɗi tan parfois, mais hay goto personnellement liaison ni mi jogɗa hay muɗum problème. Non. C'est sûr. C'est sûr et certain. Hay goto. Hol woni relation ma avec les autres rappeurs? Avec les autres rappeurs, mboɗo heewi hen sehilaɓe noon. De passage, mbiɗa salmina copain am Ziza, parce que kanko tagi ni ha gandirɗen déjà. Ñanden kadi mi yeeɓimo ɗo kadi o haali ɗo haala few ko, donc mi ruttanmo tan compliment ji makko. Ko neɗɗo moƴƴo, ko c'est un frère, c'est un frère. No feewi. Mbiɗa andi ko haali am ko fof mi wawa haalde makko ɗum, parce que wiyete tan komo waɗi copier ko haali ko. Mais kam an hoore ma aɗa andi mo ko, voilà. Bon, e nder game o mboɗo heewi hen sehilaɓe artiste uji. Parce que ko vision ji ɗi waɗata noon quoi. Min hannde Gimzer, artistiquement, mboɗo waɗi visé niveau mo ngannduɗaa, ko geɗe keewɗe tardinani kam quoi. Wonko dillinimi geɗe bonɗe ɗe jillani heen, voilà. Donc mboɗo jogde maɓɓe liaison moƴƴo. Hay sinno parfois wona no, wona lien ɓurɗo waɗde approfondi, mais kam mboɗo heewi heen sehilaaɓe no feewi, machallah. Tigi. Man addi mi yahan to technicien ji ɓe ko kadi ko ngannduɗaa ko woni so Janngu walla ngoppa. Jaggu walla ngoppa. Oui, ko son bon, mo mbaɗmi apprécié, te man yiɗi waɗde ɗum partagé avec les auditeurs. Ɓe keɗo ɗum, et les téléspectateurs. C'est ça. Bon, parfois man sikka ni ko radio ngo minen tawno radio ngo parfois no waɗa kam affaire. Les téléspectateurs, ngarten nga mbaɗi adde projet Fam Haala. Fam Haala. Ɗum noon. Ngoppa salo wurde pen. Yiide galère papa tan yo yone zen. Wiɓe nono teppa piyo dans le game. E woto wonno ye bona taga debba en. Jaggu walla ngoppa salo wurde pen. Yiide galère papa tan yo yone zen. Wiɓe nono teppa piyo dans le game. E woto wonno ye bona taga debba en. Fin subaka sulmo. Naate ladde yiilo, jeyi dañal ko gummotoɗo law, ko noon gandu wino. Me jeyi arsugo ko Allah, te hay nokku hoɗani, e ɓurɗo hewde jawdi hande gurdam mum weɓani. Yidde heɓde hunde fof ne hanma dañde hunde, neɗɗo haydara jeeyate fof ko wawa e juuɗe. So toon tagima warde ma aduna wujjude sa. Ouais, c'est ça, parce que nana ɓooya seeɗa. Ɓooya seeɗa, ɓooya seeɗa. Est-ce que waɗani 2 ans? Oui, oui, c'est trois. Tawi ne waɗa film seeɗa, kadi projet o ɗum waɗande tellement. Seeɗan e honko mane to no macci ka samata, ñande fof aɗa yiya yiyande nde sante ɗum fof a famata. Ɗo ne jahisi, ko jaɓanande haala, a watta ko siri, sa dende maɓe ŋaare, salo wadde sombre, sino tedi père, salo gueɗe bonde, jogoɗa repère. Tigi. Jaggu. Bon, nan ɗon ya? Jaggu walla ngoppa, salo wurde pen. Yiide galle papa, tan yo yone zen. Wiɓe nono te pa, piyo dans le game. E woto wonno ye bona tagale bahen. Tigi. Gimzer, pourquoi Jaggu walla ngoppa? Jaggu walla ngoppa, ko son de motivation, quoi. Voilà. Donc, aɗa fina e galle, manam aɗa jibina e galle, tawa hen des difficultés, tawa hen fof. Te jiya tout condition ji kewɗi mbaɗi réunir pour an, wonma motivé ya waɗ hunde. Donc, son ko ɗum haalata. Juste pour wiide wonko ganduɗa tawi ɗum ɗo, a fota jabde ko arata ko rewa hen, quoi. An aɗa foti ummade, jagga e hunde, walla mbaɗa tous les moyens pour wadde au moins soutenir famille o, wadde soutenir broji ma e aroɓe, mbasa rewde e ngol ɗon lawol ngol tawɗa, quoi. Merci, ɗum ko message fewde e sukaɓe. Voilà. A poti hen wattude haqqille no fewi. Kami pullo, tout le temps min jiya aɗa waɗa bon. Komi pullo, pullo fof ko bandam. Ah. Hokkami hen seeɗa. Jiɗɗa ko version rappé walla ko version chanté? Ko ɓuri hen? Jiɗɗa hen ala problème, mi weltan. Ah, bon, puisque version rappé nana ara e son uji, donc accu waɗ ɗum version chanté wadde, quoi. Komi pullo, pullo fof ko bandam. Ndeysaan. Lundade mbiɗo duwo yalla dandam. No dammino to ma ngarami tero, to ɓerɗe ndenti ma yo wona kerol. Ndeysaan. Jammam ko jamma, hay gulali jamma. Loren ledde jam so ɓesni yimɓe jamma. Kala ko musma musa min gonaji jama. Allah wi ko ndenten poten, ɗum woni ɓural ma. Ndegen ceeral ya ñi leñol men ko dental. Mori Mali, Guinée, Gambie, ɓerɗe mbeldat. Ko jiiduɗen ne tiiɗiji jam noon yahat tan. Ko gilli mbatta ma e jolɗo e laana noon awƴat tan. Gona fongo mi wona fongo yimɓe ngerondiro. Ko waale ma fu fina yam yimɓe ƴeewondiro. Ka bandam ka fittanam ko Allah waɗi. Mauritanie, Sénégal, funeɓe Fouta nani. Ah, ɗum de. Maayo wona kero, mi salmini Mauritanie kala e kuuɓal, mi salmini ɓe juuliɓe kamɓe kala. Hay goto mi jitani version rappeur. Version rappeur. Bon, accu mi rokkuma deuxième couplet wadde, sa yiɗi ɗum jiɗɗa. Comme tu veux. Komi pullo, pullo fof ko neɗɗam. Mo laaɓal ɓernde fendiraɗo keɗɗam. Jomaɗo guuraɗo nehiraɗo enɗam. Haalpulaar ko leñol gotol, hayyo ma bandam. Ndeysaan. Bisimilla yetto, mi soyno ma mi welto. Sa pullo woni hen fier, hay so mawnuɗa koye ghetto. Woto yejjid eɗen jiidi, kalto ndentuɗen en poolat. Koto saare homtere mbaɗen wonde, aada men en kollat. En mbawa taƴondirde kosam ala hooram, koɗo ene ñotondirde kalde hooram fiiri mooram. Ta laami wonta, yiide ma ɓeydi doolam, to ɓerɗe ndenti ɓerɗe mumen jamais nana poolam. Nde Fuuta Tooro, nawram to Bajjo Arɗo, haa nokku e nokku fulɓe ndentu ngona goorum. Tigi. Min komi parɗo, rentinde fulɓe parɗo ardo, hay so doolam keewaani ma dana meero aduna nan ɗum. Ka parɗo. Ko parɗo. Tigi. Pula wumini. Pourquoi Femme Haala? Femme Haala, bon, mi fuɗɗinooma heen haalde naane seeɗa. Ko no mbirumami ni, ko projet kaalowo no feewi. Donc, ko haala woni nder heen. E nder heen ne waɗi titre uji ɗi ngannduɗaa, ɗiɗon titre uji, c'est purement dénonciateur, ko engagement mawɗo woni heen. Ko nanndi e titre neɗɗo, kaalowo neɗɗo e jeese muɗum keewɗe, neɗɗo e ko jarani ɗum waɗde pour tan waɗde dartinde neɗɗo. E nani heen titre ni wiyee Huunde Fof Ma Yii Ɗo. Donc, Huunde Fof Ma Yii Ɗo, ma yii problème aji keewɗi, surtout e nder galle, ɗi ngannduɗaa aɗa fawi heen yitere ma, te so wonaa njiiɗaa ɗum, a waawaa ɗum gomde, a waawaa ɗum jaɓde. Donc, ɗum woni Huunde Fof Ma Yii Ɗo, nani heen. Ene waɗi titre uji goɗɗi, Ko wayno mo kalmi ɗo jooni banndam, kaaldude e fulɓe directement, no poti waɗde comporté entre e nder maɓɓe, no poti jaggondirde pour haɓanaade ko ɓe njeyi woni ɗemngal Pulaar. Hannde ko ɗum tan woni objet, ɗum tan woni combat meɗen. Pourquoi to waajiɓe ɓe njooɗoro dow ene njimta e men, enen njooɗen ɗon poten maɓɓe, walla njimten maɓɓe sah d'ailleurs. Donc ɗum woni message oɗon son. E ne jeyaa heen kadi soŋuji goɗɗi ko wayno Sa Anndino, Sa Anndino ça s'adresse directement e jeune uji ɗi ngannduɗaa ɓe cohli motivation pour anndude ko woni responsabilité ji maɓɓe. Surtout ko faati kala huunde ko faati e galle. Voilà, aɗa yiya no kaalen ɗo jooni comme jaggu walla ngoppa, c'est comme si ko version goɗɗo quoi. Voilà, donc faam haala ko projet haala woni ɗon, fotko faameede no feewi, e fotko huutoreede. Tigi. Ko album wonata walla? Ko EP, ko sélection de 12 sons woni nder heen. Yaayi, bon, won dañɓe liggodaade e am heen e on projet. De passage, mbiɗo salmina Hypix, mbiɗo salmina Paul Boukhayik Beat, toon to Néegu Rap. Mbiɗo salmina mon bro Insa, ɓe ɓe ngannduɗaa ɓe liggiima e production musicale he ene feewi. Mbiɗo salmina kadi, mbiɗo waɗa kadi dédicace kadi e équipe mo ngondumi o, ɓe ngannduɗaa de loin de près eɓe njagge projet o, eɓe mbaɗi heen huunde heewnde. Min ko mbaɗmi heen sah presque heewaani, so wonaa yaade waɗde enregistré, ko heddi ko fof ko liggey maɓɓe quoi. Donc mi salminii ɓe heen no feewi. Projet o nana ara jooni inchallah ɓooyata e oɗo mois de septembre. Presque fof e kala heddi tan ko keɓon affiche mon, keɓon daɗo. Paɗon ɗum so yalti inchallah njehon ngaddoyon ɗum. Tigi, ɗum ɗon paɗi ɗum, kono kadi mbatte hakkille ko ngannduɗaa ko woni clip keso pul woni dow dingiral mo Abda MC, mon frère, mon ami. Ɗum ɗo e Thiat Waalo. Aha, ɗum ko Allah waɗi ɗum, machallah. Ɗum noon Abda MC, kono noon omo waɗa kadi préparé ko ngannduɗaa ko woni album makko to ɓooyata inchallah. Ɗum to jotti calmitumi o mo ngannduɗaa woni sehil makko. E mo ngannduɗaa wi ko problème alaa hakkunde maɓɓe, kono alaa problème, taari problème alaa hakkunde maɓɓe tan. Nan ɗon, ɗum noon ko addi tan Gimzer. A waɗi CICES, a waɗi Douta Seck, a waɗi Grand Théâtre, pourquoi pas mbaɗa des tournées comme les autres? Bon, nana e programme he o. Aɗa anndi, c'était pas évident. CICES, Grand Théâtre e Douta Seck ko invitation ji tan wonno de passage. Bon, bien vrai ko yimɓe mbaɗi ɗum apprécié. Min ne kadi aussi wonko ɓeydi kam no feewi, parce que mi dañi waɗde exposé talent am. Yimɓe mbaɗi ɗum découvrir. Sa yi mi yahani tournée rek ɗiɗo temps uji fof, c'est juste ko wonko ɓurno waɗde important ko gonnomi liggaade. Te mi yiɗa yaade tournée mi yaha yimɓe juuɗe ɓole, walla mi addana ɓe ko ngannduɗaa koko ɓooyi. Ɓe ngowi yirude mi ɗum. Donc mi fanno rek ha projet o para, mi addana ɓe ko hesɗi pul inchallah. So après so ɗum pari, tournée o rewa heen quoi inchallah. Voilà. Après projet o, min pat heen. Après projet o ma tournée rewa heen so Allah jaɓi. E geɗe goɗɗe e goɗɗe ma. Hol genre son uji mbawɗo fadeede walla musique mbawɗo fadeede ko ngannduɗaa ko woni projet o, mbete ko rap tan, rap tigi rigi walla? Ko mi rappeur. Tan, tan, tan. Bon, je veux savoir. Non, a heɗiima kam, ko mi rappeur tan, tan, tan. Non, mais je sais que ka musicien. Ko mi musicien. C'est ça, kala to noddeɗaa aɗa waawi to noon. Donc projet o ene waɗi couleur aji keewɗi. Hay son goto nanndaani e son goɗɗo o. Ne waɗi chant, ne waɗi rap, ne waɗi goɗɗum e goɗɗum kadi aussi. Ne waɗi featuring aji, machallah, son uji belɗi. Tigi. Donc oto fod rap ɓolo, oto fod ñimri ɓoliri. Ah, fof nani heen. Fof nani heen. To miijiɗa fof nani heen. Ko haala tan, il faut paama haala yaaj ko woni ɗon. Tigi, ene wayi waktu ndi gasi, kono hade mi yaade, bon, mi salmina Roi Hems, sehil Abda, c'est ça. Mi yaha to ngannduɗaa to woni to, ngannduɗaa to woni to Golléré. Toon ngummimi ko ɓooya, mi teddini kam no feewi, ɗum noon machallah, salminde o mo ngannduɗaa woni Mboose, Mose Ndiaye, banndum Ami Ndiaye, machallah, ɗum noon wiide mon jamal kisal wona e mon banndum fa, ɗum noon mariage wooɗo, machallah, emin mbele mo souhaité ko ngannduɗaa ko woni heureux ménage, ɗum noon yo dewgal ngal won e dewle ɓurɗi welde daraja e Mouhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓesngu barkinɗo. Ɗum noon waɗooɓe rena, walla mi wiya Gollérnaaɓe kala e kuuɓal salminaama, juuraama kadi. On jaaraama e teddungal baɗngal fayida mo mbaɗɗono, denndaangal waɗooɓe rena walla Gollérnaaɓe calminaama e kuuɓal. Min ko kaa mbeɗa wiya Wojobere, walla kam jiɗɗo yaade Wojobere peut-être, Gollérnaaɓe. Gimzer, holko woni dernier mot ma? Bon, holko njiɗɗa ɓeydude question ngaji ɗi, peut-être kam mi namndaki ma, e ko mbaynoɗa banndiraaɓe ɓe? Non, je pense que l'essentiel o haalama. Mais kadi fof kadi wawa haaldede kadi e émission o, parce que ko temps réparti. Donc yidde rek, wiide yimɓe yo mbaɗ attendre projet o encore une fois. Ɓe mbaɗ suivre réseau no feewi. Clé TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook. Surtout chaîne YouTube o, ɓe mbiya mbaɗe abonné, paɗa projet o. Et aussi ɓe paɗa ɗum no feewi dal. Donc, et aussi waɗde ɓe un gros merci e soutien o, parce que mbaɗi à chaque fois soutien, so hay sinno mbaɗmi publier ko vidéo goto TikTok, Yimɓe mbaɗa ɗum partagé, ɓe mbaɗa ɗum téléchargé, surtout ene ɓeyda communauté o quoi. E wiide tan aussi minen artiste uji komin tampata jamma e ñalawma. Ko pour public o yo welto. En tout cas min jogiiɗo philosophie mo jogii mo, ko juste pour public o yo welto. Après intérêt personnel ɗum ko après, so ari ne moƴƴi, so ariani kam ko ɗemngal ngal waɗi min ɗo quoi. Mi salmini ɓe kam fof, mi salmini Ndulumaaji Funeeɓe, plus précisément jinnaaɓe am wonɓe toon, mi salmini miñiraaɓe am, mawniraaɓe am e copain ji am ɓe mawnimi toon e fof. E Ndulumaaji Demɓe aussi mi salmini toon Boroji am, fayan ma haa Dumgari Njaw, voilà, Dumga Wuro Alpha. Saraaji ɗi fof dal, mi salmini ɓe no feewi. Kamɓe kala ɓe calminaaɓe, juuraama, hannde haade min parde ma wood ko kokkuɗaa men, hol son o après mo kokkaɗaa men, holi aan walla hol ɗum? Holi aan moom, suusa yaade taw mi addaani ɗum ɗo, aɗa anndi. Ah, ɗum noon haade mi arde ɗum, mi wayno banndiraaɓe kala, mi salmina Amzo, Amzo mon frère, walla mi wiya mo Djiby, omo to TikTok o waɗde golle baɗɗe fayida no feewi, waɗaama gorko ko Amzo e toon tiyo. Courage, ɗum noon yo Allah juutnu geɗe ɗe haa juuta so weli Joomiraaɗo. Wiide banndiraaɓe ko ɗum wonno ko ɓe ngaddanoo mo hannde émission men Miin e Mon. Kala ko ngakki e haala ka en ñaagiima yaafuya, wonano faandaare wonno ko weltinde mon. En calminii denndaangal banndiraaɓe wonɓe nder leydi e caggal leydi kala. Ɗum noon wiide mon tan duttoɗe ko ngannduɗaa ko woni chaîne men Pindi TV e Pindi Production, waɗde abonné, waɗde like, waɗde partage e commentaire uji mon ne tawnoo ɗum wela men no feewi. Ɗum noon Gimzer, mi addan ma mbiɗa holmo gaddanto mami? Est-ce que aɗa anndi holi min? Bon, troisième émission o, cikkumi yimɓe fof nganndi holi Gimzer. Ay, mi sikkude. J'espère bien. Mi sikkude. Parce que alaa ko heddi hannde. Noon heddi. Fof. Gimzer to ummi ɗo, haa yetti ɗo, yetti ɗo, projet ji nana ngara e won ko heewi ko yimɓe nganndaano ga. Men yimɓe keddi anndude, ɓe nganndaa kam taw. Haydara mi fuɗɗaaki taw. Aɗa nana yeeso. Projet woni départ. Tigi. Faam haala. Ɗo puɗɗimi yimde. Ɗum ɗon noon, ɗum noon cobbaan hokkumi ko ngannduɗaa ko woni holi aan, holi miin, walla holi aan. Holi aan. Eyi, c'est ça. To min gasde tigi, min nguddi yeewtere nde, mi wiya merci beaucoup, on jaaraama. No mi yejjitaani holto haala men fuɗɗi, yiɗin ko ndaarde taw hade mi weddaade ko muuɗi. Ɓaadi mami pour mi annda holko ko ceeɗmi, so debbo walla jinne walla so hoyɗude ngonmi. Alaa waɗde dute, mi alaa feere wonde, mi kalkilaani gite, fo mi haɓɓa ɓernde, fale mi haalda e ma, nden mba wonmi deeje, il faut mi tawoy ma, ka debbo keewɗo ƴeeƴe. Ɓe mbi mi ndaw ko suusi reedu, ndaw ko jogii fit, mi wi ɓe wona paɗe saka mi haala pointure. Entourage ma ne yeeɓa ndaarde kam foti. Il faut mi haɓɓa ɗo ceinture, mais no rien à foutre, fallait je gagne ce combat. Ça semble perdu d'avance, il me fallait un comeback. Méthode aji, méthode aji, bannge fof memba. Holi aan, holi aan, il faut ko mi annda. Est-ce que aɗa anndi holi min? Hay sinno mi holi ma, mi sikkan saɗa tina mi. Holi aan. Est-ce que aɗa anndi holi min? Hay sinno mi holi ma, mi sikkan saɗa tina mi. Holi ma, sikkan saɗa tina mi. Holi aan. Anndi holi min? Kolluɗaa mi ƴeeƴe aɗa fadi ham départ, a sehilaaɓe ma ne ndaarda kam outsider. Gars e nuujam ne fadi wullande victoire, mbi mo mi sali ça va. Je vais bien et toi, pour jabaare salminaangam, o wi kam tibo quoi. Faami huunde nde boni, il faut mi rekkila. Hade mi jabaade to maître Seno noddi kam. Serre sur place, aɗa fada dow seno. On woowi nande innde me wandano ko mino. Bannu ngo mi waɗde public teli ha zéro. Ndaarde makko change am, heddi omo hero. No mi ala temps, il faut mi haalda e public o. Binoɗo tibo quoi, watti ñaagade photo. Changement o yaawi e leggol tuuɗo doño. Mi ala temps haalde ndokku mo mi numéro. Hay sinno mi holi ma, sikkan saɗa tina mi. Holi aan, est-ce que aɗa anndi holi min? Hay sinno mi holi ma, mi sikkan saɗa tina mi.